konon bandirabe teddube hidibe onon be ganduda ko yebobe dande ma info eden gandi en garino e gese maro tagal dum gardene gese walo taw en tolni do wiete fulli bumgal kono won gese kadi di garano hande en garti jillu e gese walo de artiri men do ko cionyal eden gandi tagal nde fulli bumgal ko cionyal ene wayno ko kanyum rewi hen woni tagal kiwal gal no pamirten kiwal gal non musi kadi juri paske sabi juri ko yimbe be ganduda be ko kanyumen goni hiwobe gese de jaadano ha ko dum wadi non ene wiye padundiren yimbe be kalde koyumen wana laamu hijeen ala diga diwonuji ko yimbe kadi kalde koyumen e ganda diwonuji goddi kono kanyumen kaldi pamundiri ha ko dum wadi o won gese so tawi chammeje de tolninoma e yande be gona koy hoccude e jande de abe mbara dum nafeje hono no jirden ni yenne woni abe dofta abe jojjina mbele be baaw fadde heedi be ha nyalawma hande o kolaade kewde yimbe baawi yaadude dum don non do gonden do gonden koy sere e sere na affaire gawri edi ko na affaire wiyede ko na affaire gawri woni do gawri ndido non ko gawri daneri ene wadi ne wadi purdi ene wadi civil ala do kon non do do gonden do ko gawri daneri woni ni no jirden ni yenne eden bayi do yide hay chammeje badni paske eden gandi kadi fofu wawa bendidi kono eden gandi kam a 99% ko yewi hen bendi wadde do joni ko ko roptere adde wade jowe woni jojina wade nafeje woppe nangi en fiye hen kadi ko buri hen hewde gawri wana soñama tan tanimbe be ngone lappude ala kewi ko wadde dum nafeje de wonnon eden gandi kadi gese de saaje ne mawna coñangal ne hew yettude Allah hirande hikkande wana diwan bo matam wana diwan bo dar ha ton to bangeje bakil information ji di kepden e dande ma info fuf ko yettude Allah no fewi de wonno ken remobe comme no mabbe ni en gona tan yahobe eden balade video eden jaltina ala ko yettinde yimbe kabruji me aussi eden jogi gese sabu do gonden ko gese seydi momodou dia dum non en ji gawrdi woni ko addede odo sa mo kalten kadi wana do tan dum do e o ga bangi fuf ko jaawi gondo kadi dum do woni ko fuddode gawri ko keral bangal faide gawri ko hunde moje gawri wana hunde wemde danje kono Allah addini en diyam beldam kadi o saha gese de gari ngardi wana gaweje tan non godi kono en jokka reportage man taw ko e der gese don do suwa soñede do wondo woni soñede jetten hen so Allah kulam do jabi non no jirden ni en pami de gummiden de to ngartuden ko ga e der gese ba ko do woni do rendinte soñe so soñama yimbe be soñata ko ene mbada e won nokkuji cangal dum ropte kono ko adi dum bandirabe ferje noma woni so ilam nahi yalti fitnoma ha laabi cer won remnobe gile ko adinde ene bade hen gawri e nyebbe kono do do gonden do ko gawri eden gandi buri do en hewde nde won non leydele de ene jogi nokkudo jabar nyebbe gawri kono jogi nokkudo jabar nyebbe kono jogi nokku mo ganda gawri yimbe be buri ni wawde on rewde hay so tawi ene jaba nyebbe do gonden do tagal nde awa ha wadi yurnini ha wadi woni ko be biara ko woni rewni gite wadi ko be biara suddi gertode en jogi do be biara fulli bumgal rewni hani yetti do be biara do en kiwal kono rewi hen ko cionyal o do samu kalten ndido gawri eden gandi ko bendi woni koy soñede koy cionyal wona woni jirden nani ni be jattaaki o do parti kono non ko hen rewata ndido gawri woni biiden di daneri dum do non bandirabe so yonti ko gedal bangal faida ko gedal belgal kono ko worbe rewbe dawara gayene bottaje gona koy sagginede kono kadi eden gandi e dijje woni ndiyam sarete ko partout e gesa ba wonno wona koy soñede ene wade yangarta so tawi ene soñe yimbe be itata gawrindi ene cioña ada taje chammeje de so heewe jungoma jojina e nokku do tarti don do erdon rendin don wona jowre taw roptobe so ngari sinno ko den ko cengele addare ene mawbe biiri meden kono hande be gaddara ko panuji buren hewde wala siwoji be mbawa jettude be mbada dum e der hen abe nawdum e nokku go won to jino den nani to be mbada woni ko wiyete ko nafeje gawrindi wade ton ede jogino fewnirte attire non ha fodde ko ene yonta wawde lappede de yimbe ndawa lappede bandirabe teddube hedibe so tawi hirande no gonden de woni 2022 eden gandi ilam dam arino ha yoni machallah ilam dam heewino kono dam don ilam dey o do saha bandirabe remnobe gawri e der departement de Podor remnobe hen gawri abe bi alhamdulillah rabbil alamin sabu en nanani e dande mayo info e wittoji di badden ummade do ha yetti giya ha yetti jatar ha yetti nyanga nyandan non yari ha yetti bangeji di matwalo ha les fanay walo kono kadi yari o ga bangi ha yetti mbolo biran
e gese de kolaade de hakkunde maaji demet kaskas nguyen siwreen kala hen de do noddunden namdi den yimbe bi ko gese de badi fayida be bi ko gedal gal yaari yeso be bi kadi ko alhamdulillahi rabbil alamin o do sa abi choyni danje kawri wadde firti ko ndiyam en heddido heddinodo yenne waalo leydi ndi en heddido heddinodo so ari yo yimbe be ndem en ji bandiraabe nyalawmo hande mo kalteno deedo gaweje en mbay men nafte edo gaweje ko wiyete ko ndema tawi ko ndema bio en wayna dum do ko ndema bio dum do wadaka engrais dum do adda ko on produit ji mbada hen ala ko ilam naati yalti a addi gawri maada a subima awdi maada a addi a awi hen fudi wayidani ala ko deferake ala ko wadirtake hen gila e karaweje ha yette nyiri kosam won wadobe dum en ji wonde tollino ko mbajjungu wonde garbe ndo en nyanden e videoji men bennudi kono kadi ala ko gawri wattake goddum te nyalawma ndo eden gandi gawri en tidi kono gawri en mojji gawri ne wadi faide cel dum non dande ma info wasito en tan ko yen gartu e ndema men so tawi kay odon jogi gese odon jogi leydi kala ndi ili oronga men ngarende men ko danjen hen fuf ko arzuka ko danjen hen fuf ko bamtare kono ko adina jaren men bari hen exemple sede to bange cionyal gal yimbe be bawa dum yide kadi no pamirten ay daren to be ngari ha be badani badani ewa attention min ko professionnel sede modja be badani on saha non itte jokine no ko gor dum woni ko arte ko ene bofte woni ko biar ko ruptude dum non bandirabe to camera to wonno ron ko seydi momodja